Allo, ada nana kam ko moƴƴi? Eh, mbira nan ma ko moƴƴi mi uddu micro o tan ban nan ma ko moƴƴi. Bismillah. Ai laban neddo laban Allah wadu dum labudo meta laba fa bura dinam ta tuna tuni du Allah hin en tuni sabe da gunu cifurida neddo no wawi ittude temedere foda parfe no wadda e bandum ano moddi do dikka wona der yimbe de no mata neengol nawkin na ngona der yimbe de no mata na neengol bandum anda wadu en labube anda tinna endu no laberen hakkude meden e joomi jaraado men ko do toppere jinnoo mi naatude do mi salmini musubbe wobbe andualbe fof mabbe ko moddi e bandiraabe min ciftino do ko ustaz ahmad ba mo ganda woni ko to en nokku meden biyeteedo libi o jaak burkina faso kadi ko neddo radio go tigirigi ko kanko beedi do en holko joomiraado haali e laabal walla holko jiyaa e huunde e jooga diineji holno laabal wiira yow laabal ko aan ko min so tawi en mbaɗaani ko laaɓi ala heen fof ko moƴƴata kala ko laaɓaani ala ɗo yetto ewa ɗum ɗo noon eɗen mbiya oustad ahmad ba jaarama no feewi ewa so tawi woni moon jiɗɗo ɓeydi hen konngol kadi ɓooyata han kadi radio ngo timminen eɗen kadda minta jeeɗiɗi e faade synchronisation bismillah moɗon salamu aleykum tenaya waaleykum salam bismillah ma dem no hiirema mi salminima mi salmini dennaagal ko bandiraaɓe hettiyankoɓe radio kokorikoo international salmini goɗen fo inde muɗum e yettode muɗum en beltinima kadi bandiraaɓe hono ceerno ahmadou ba kadi e ɓeydande mum wande fayida ko kalɗa e laaɓal ko ko hunde wande fayida no feewi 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 sabu suukara si omo hiiwi wiide so tawi neɗɗo ɗaccat haa maaya ine loote yo loot hoore muɗum gila e aduna kañum anndi ɗo forcé muɗum e ɗo ino yiɗiri laaɓal muɗum a laɓɓino hoore muɗum ɓuri ɗacca haa maaya tan ine loote ɓaari so a maayi a lootete ɗum noon loot hoore ma gila a yahaani taw ko wona ɗum ko noon tigi sabu neɗɗo so tawi a laaɓaani baŋnge fanndu ma e baŋngu comcom ma baŋnge fof hay so tawi mbaɗɗa ko parfon ɓurɗo ɓurde e aduna hee mi sikkaani so wonko nafata sabu neɗɗo ma lotoɗa ma ɓanndu ndu laaɓa comciɗi laaɓa mbaawaɗde parfon waawa yaadude e jamaano o kono so wontii a lootaaki comcol ma laaɓaani mo sikki hayso ko parfon ɗo welde aduna o so a waɗi e hunde alaa ko nafata sabu neɗɗo ɓanndu joomum so tawi laaɓaani ko adi fof wudde ɓanndu muɗum fof wonde ko cukkittaa ko mbaawataa foofde no foti foofirta ni ɗum noon ko ñaw tan addata ɗum noon baŋnge laaɓal e ɓanndu baŋnge laaɓal e cumcol ko adi fof ko neɗɗo o adato nafde taw neɗɗo o e hoore muɗum kañum addatoo tinndi e hoore muɗum tigi rigiri coftal ɓanndu ngal wonni kal kono so wonti joomum lootataa ko walla cumcolngol cumcol muɗum laaɓan wan kadi a rottinooma kadi nana a haalin kadi to baŋnge salligorde to ngannduɗaa henne joomumen ine mbaɗa noon ko ngannduɗaa henne feewani ɗum noon fof wonaa huunde nde ngannduɗaa huunde yonde neɗɗo o e hoore mum makko joom haqqille joom haqqille hayso haalanaaka ko sikki fotaani addaa salliginorte ine wiya ine taan jooɗum walla ɗum ɗo wondi ko hayso joomum haalanaaka ni ine foti anndu ɗum ɗo kam ko huunde yettondirde eɗen ñaago allah tan yo allah hokki en nande e faamde e konaano ko mi salmini banndiraaɓe hettiyankooɓe radio kokorikoo international ceerno yaa konngo farati eywa ɗum ɗoon haaroun mamadou diallo min mbiyama kadi a jaarama no feewi no feewi e ɓeydal maaɗa eywa kadi musidɓe meeɗen noon ɗo Sali Dia Kardjati Nia sowno Faty Sagnane eywa e musidɗo meeɗen Hawa Dabo Aissata Seydou ɓeeɗo hay gooten taw suwa werlo ceerno Moutranke Baro so won maɓe jiɗɗo werlaade nay sanno ko seeɗa hade meɗen timminde eɗen keddoa hedde hojomaaji jeegom jeeɗiɗi e bisimilla mawɗo radio kokorikoo international bisimilla wonmo micro mum udditi dey maata ko ceerno Moutranke walla ewa ɗum ɗon a hannde tan maataw bandiraaɓe ene keddi eyyi jooni noon heddi tan ko haadi en ngarti haa ɗo aljuma njayere woɗɗi seeɗan nen e ma taw aljuma nen woɗɗi eyyi ɗum noon heddi tan ko bandiraaɓe ko en mbaɗat feet tan mbaɗen tonngen yewtere nde ewa
so tawi jomirado en sifo wala shariaaji en chifo sharia non so wiama sharia tan ko sharia mojjo ko mo Allah jeyo kon neddo huune mu fuko laabal neddo ba yettaade Allah taw laabaani ko ma piba an nyamaada ciagal le lorda ha laabda banuma laabi pewjuda berne ma ha baada folde dum kuccita e jomi ada laabi ada dare nokku laabdo ada borni chomji laabdi ada wadi bandu laamdo ada fi anniya laabdo e der berne laamdi on sa sawi Allahu akbar jomiraado wi'a gonga macculam haali ko gonga e kon non so tawi dum do fu ala ko woni sawi Allahu akbar saidi bi'a don Allahu akbar laabi million jomiraado laarata ma sabu ko kalda ko sellane ma sabu no yidri ni a wadira non banduma laabani nokkuma laabani berne ma laabani terde ma laabani o mo laabani yettata ko dum e o mo laabani yettata ko dum hay za dare mun wi Allahu akbar Allahu akbar laabi million utina hama kam ko jomiraado ko non so tawi a timmini an yaaji di fof banduma chomchima nokkuma kadi a nyaami ko laabi de bandiraabe won ko hejeta e redu hejeta e ngaska a nyaami ko laabi ko laabi ko laabi ko laabi a nyaamini besuma ko laabi so tawi a dari mo e yeso jomiraado a wi Allahu akbar ma gonga maccuda mo inni kam ko kanko tigi andim sabu ko min woni mawdo mawdo buddo mo wonde kala ko mawdo wonno so mangu Allah ngu halama ko wonno doleede fo sami gile ledde mum hay fof ko lappe leeda e darna fata kala ko cerno woni cerno kala ko lamdo woni lamdo kala ko gando woni gando kala ko gallo woni gal kambe fof be tukoro ko yeso Allah kambe fof ala fof mo Allah rokki mo moni kinare e yeso mudum wiye so tawini julo tukota ko leedi o don wodaade e o don wodaade on mo tukota ko leedi tan ko mo leliido nyawdo mo sellani hay onne ma rokke ko wayno hayre ene faa hen ha ronka non kanyum e hoore mum e ndeke non o don jomiraado so tawini didi yetta dum ma laabe de tim redu wana bolon walla wana wakande ko wada ton fo uddite yaltine kala ko neddo nyammina e der redu mu yara ko laaji en bi an tan laabal tan maaro ko defa ko moddi walla nyebbe de ko defa de moddi ala ko laabal ngal to ngiwudi ndi yata ton ene adi ene laaji chonchede do kebaado ko nyaamete ko yata ene laaji so tawi dum defaamu baawde defde defi ko defa ko laabal uura dum woni ganda ko nyaamda e der redu ma sabu kala ko nyaamda haadi ko haggi walla ko nguyga walla ko fedaani paama dum don ko nyaamda ko jeeyngol jahannama dum sayi tan ko paama tan ko jeeyngol jahannama woni ko nyaamda ndega non nokku laabal on Allah waawa jabde njulu e nokku tulmudu baddo sobe mo feewani mo labbinaaka ndega non o jabata dum o yida dum dum ko go dum men gelo jabata chomji tulmudi bange sobe gile goppe en haytaare en hay jiije meje burtude hay jiijam bongu so burti didon chomji juulata dum non on gandi daga non dum don wana huuni moni yew joni sayi e buusebe wonbe joni hande e jereji di walla waasobe liddi be anani ya wobbe waabe non ayi tan jom ummo tan wi Allahu akbar tawde sicca ga liddi walla sicca ga tew walla jiijam fone der bandu mudum hay pada waktu mudum ya lotoda buri kuccita e jomi on sa ala wala ko merda sabu Allah yidi ko laabal sabu ko jomiraado ene newni ko dewete ko na waawi tan jiyo ya president la republique wala ministre wala chairman wala yamjoma wala galle esen na ton chomchol ma ngol ngandan sicci liddi di basirnuda wala tew mu choppinuda ka buse wala chomchi di gasinuda damar galle modon pour fewnude tugaaji de non hunde foko ma laaba berne de non ko bawda yaltinde yeso ma fu e ko bawda halde demgal ma fu buri wonde himme o ko to dirto sella laabal cer so tawi ngal laabi cer ngal ton ko Allah tan seedi dum andi ha goto yiyata so neddo berne mun laabi kon non ay laabdo berne en yiye e golle mum e maale mum en yiye e golle mum e maale mum ne wono so tawi neddo laabi berne laabdo berne o ene wawi wiide ey ene wawi wiide ala ey mo hay goto wawi ittudum en ala o hay goto wawi ittudum en Allah sa bandiraabe tinno e deedo laabi e ko kanyen tan kadi ngoni bawde nawde aduno yeso so tawi de gala bandiraabe sikitan ko perte woda dum non e mooli hen Allah e nyaago bandiraabe yaafu e deedo yewtere addan do en
meganda goto men fo ne way yitade no hoore mum meganda kadi goto men fo so tawi haali haalta mo hoore mum haalaani goddo wiyaani goddo ko ni way ena gasa kaldo ko haali ko fo ko e mudum woni e kon non alay sago ko woni mum ko wa feññinde anda onon so tawdo jogi hono nyabbu mo jogi o onon jango jam baawu jojinde o don nyabbu do en sabu neno way addu nyabbu mu suudo ewa so tawi ari wi kaari en wala mbade ni taw ko kanyum non tan foti wadde non ngurna mudum ndege non ko kalmi do ko mine horam ko hendiyaani e kediido goddo ne kadi mojjindo anne on ne kanyum kadi ko hendiya dum non en nyaagi yaafu tan so tawi wonno urtirin kono wana dum woni anne am heden insha Allah taala dum non emin biya on jaara e jettugo